Ella ko itti mi Fuuta ko fii ɗum koy sabu o jooma. Fii yo sagata an on jombu jooma on min kadi. Ɓa tun a wii si sagata an on jombi jooma on ɗum en jommindiray. Inchallah. Ɗum ella wo ala haray. Min do sengo an o. Si tawi ɗum ɗon on geri han ɗon waɗi. Ella wo ala. Kono hewte hes ko ndiya yaron bete. Mi ari. Mi ari promotion on ɗo. Ko promit dalan ko no ɓurani min ñiiri. Ɗum ɗo yoni. Fes. Joni en haaldi ɗon. Sagata an o, o jombe jooma. Ɗum ɗo mi fodima ɗum. Alaa ka noon piitoowo. O mara bappa, o mara ben mawɗo, ko min rek. Min kadi mi miññita kam, mi miññitaali. Ko min rek, ko mi wii mo, ko ɗum o waɗa. Min kadi mi fodi on si suka mon on jombi jiwan on. Fiyan on naa ko satti hakkunde men. Awa en. Joni ko ɗum yewtino lan. Awa. Ii, mi weltike fota. Awa. Allah yewtino e jam. Awa, barka nani. Awa, on jaaraama. Mi weltike yo hu. Awa, haray min wurike Dramé ɗo. Awa, ella, ala jaaraama nani. Awa. Awa, mi arno mi yehi. Awa. Barka nani. Awa, awa. Awa, awa, awa. Baabe. Baabe. Min de mi faalaaka yo yaltine na mara ko nder galle. Fii honɗum? O anndi baabe, so yaltinii ɓe ga jooni, jama on inne wonde mo yaltiniri ɓe ngu mo sabu ɓiɗɗo mo o. Et puis kadi, mawɗo gorko duwaaka wonde ɓaawo suddiiɗo, parce que gorko diina makko timmi o tuma o jombi, si tawi mo wondi e ɓeyngu. Min ko mi torotoo mi jeeja o, kala ko yiɗon Allah waɗi, annde ko ɗum mumen ɗo law. Ɗum ɗo Allah winndani en. Ko yo yaafo, kala ko yiɗo waɗi ko yo yaafo. Ko yo yaafo, ko yo yaafo ɗo wona ga wona no yaaforɗo ka neneji ka ɓerɗe. Anndirton, Allah suɓataa si ƴetta. Si wonaano ɗum. Muktar. Muktar. Mi muññike. Mi muññike. Wota wullu. Mi muññorike fii Allah. Muktar. Wota wullu. Sinaa ɗum sa wulli, a wullinay lan. Fanko. Fanko. Muktar. Si Allah no suɓayno si ƴetta, o ƴettataano Birame fewndo ko mi woni boobo. Muktar. Yo Allah waɗu barke e ma. Amin. Yo Allah okkore kala ko faalɗaa. Mi muññike. A nani? Mi anndinte noon kadi mi muññike. Baaba, mi nan ka suudu. On fof an ɗum ɗo puttere mi alaa faamude ko min mi jega haala mon ka min mi jega faa to. Tertola nani. Tertola few. Mi feƴƴata ɗo ɓuri tan. Hakkunde Allah o feƴƴata. O feƴƴata ɗo. Feƴƴani. Dani ko mi ɓuri. Mi anndaa. Faalaaka yaltu golle. Tertola. Allah, tertola tranquille. Na ko woni hanki woni tertola. Luwa keso waɗaama ka ɓe ɗo. Luwa keso woni. Luwa keso ka. Waɗaama. Tertola. Ɗum ko haaju duwa no tertola. Yimɓe jega ko haaju ko yimɓe yoɓɓaaka. Mon kam. Ɗum fof na haaju wanno. Parce que ono on wata anndugol goɗɗo so ɗum ko honno wayi. Si a wondi e goɗɗo balɗe ɗe annde ko honno nani, ko honno sifori. Hi, on alaa haqqil few. Baabe, on jaaraama. Tertolan, tertolan, tertolan fes. Ko waɗi? Tertolan. Tertolan few. Amin ko won ɗo hannde. C'est pas parce que, c'est que on anndaa no mi woniri hannde. Ko ɗum waɗi? Ko jantun tawɗon toon? Tertolan. Eey, gollo. Tertolan, an tigi, tertolan. Tertolan fes. Enen, honno e Sonko woni nder galle? Tertolan. Tertolan. Te laisse-moi tranquille. Kasutolan. Tertolan. Baabe, Honɗum waɗi? Ah, ɗum ɗo menen no maapini min. Terte, terte lan. Terte lan, fii Allah nani. Galle ɗen fof ko yo terto. Terto lan. Baabi, honɗum waɗi? Terto lan. Terto lan few. E oya terto. Ah, ay ko min e sitay ko an jooɗo ɗon. Baabe ñeyi. Mi wi yo, on fof terte lan. Ko onon e kotor Dame waddi ka kono. Mi landaaki on, mi wi yo terte lan on fof. E kono ko min koye ɓunjina. Sino faala, mi on fof terte lan. On fof terte lan. Ɓe inni yo men terto ɓe kere ko an. Honɗum waɗɗon baabe ngam mbaawa? Kere a waɗa men sukkar yoosi laawa. Lanndo ɓe ɗon. Baabe ko honɗum waɗi? A walli men lima ɓuri ñiiƴe ɗin si mi wolanaali ko honɗum waɗi. Min on terto lan. E fii Allah hunduko ma ko yola. Na mi yiɗaa koye haala kan. E. Min koy ko baabe hersata. Yaye. Yetoma ɗum. Yaye. Si sulme no acci no yo sulme. E kan singa. Accir noon Allah terto lan yaw. Min koy ɓaylan anndi. Yaye. Ami felaama. Ko a feetuɗo. Woɓe ko ɗum waɗi? Terte lan. Terto. Fii Allah ɗum terte lan nani. E kono e on feeti. Kayɗo de ko gore. Landiiɓe ko ɗum waɗi? So wari ko ɓe moni ɓe. So wari ko moni ɓe, ɓe terte, terte, terte lan nani. Terte lan. Terte, terte lan nani. E patron, e terteɓe. Yo ɓe fesu, ter ko fatunde ɓe heɓi. O woye. Ko waɗi ɓe goɗɗum, ka ko no waɗɗa? Aɗa no a hokkaali ɓe hunduko ma kon dey. Ɓe yennuɓe ɓe. Min so yenni lan. Ay, yeeso ma ina tante sosojo ɗaw ma no. Ɓe yennuɓe ɓe. Ko no waɗɗon ɓe? Ɓe yennuɓe ɓe. Goɗɗum ɗo koye ɓungina. Baabe ko ɗum waɗi? A fanke noon jooni ɗo. Imme may ko suudu, imme may ko suudu. On déjà yeeyi ko golle mo fiyani. Ko ɗum waɗi? Lanndano men ɗo baabe ko ɗum waɗi. Iɓe ari ɗo ɓe wullude menen men anndaa. Baabe. Petit o, ah. Ko ɗum waɗi? Awa, fiya ndaare ka, are woni ɗo. Acciti, bungina, abbi, abbi, abbi. Terto ɓe ɓe ɓataro, si ɓe andi ɗum, selen ɓe. Jangol ko waya lumbata. C'est bon, mais, appela, appela. Baabe. Ko no e goɗɗo wadde goɗɗum ka, ka ɗum waɗi. Sabbela, si ɓe wi on terto, terto, terto. Terto. Yeey nan ko taw. Aɗa yeey, yeey nder ko seppo, yeey. Waɗi baabe on. Ɓe wiya terto ɓe ka. Terto ɓe, ɓe ko nawi ɓe ni, goɗɗo nawi ɓe ko non hakkille ɓe yarata. Iwe ɗo non kadi. E, feƴƴe yani. Terto ɓe, fii Allah e Nelaɗo, mo innima fii Allah ya selmo, selmo. O wa, tan ɓe selirde ni. Baabe ko ɗum waɗi. Joni ɓe fof ɓe terti taw, min sigi terto. Ɓe ndaare an ɗo fof imme men ko baabe. Hay min mi terto. Men seli on, men seli on. Na ɗum ɗon ko men seli on. Men seli on, sele men menen kadi, nani? Terti jawgo. Feƴƴi kam. Tertela. Andi kamɓe ñande ɓe ɓe mari mettere fii gonno goɗɗo alaa. So wi men selo, men selani. Goɗɗo tudde taw. Bungina. Bungina. Ari kan yande. Ene yiri lutaga. Ni. Hi. Ni ka gerte. Ñam. Isiraɓe. Isiraɓe. Ah, sereno. Bana, isiraɓe sereno. Faɗo, mi addu ndiyam. Mama, isiraɓe. Ñiiri luttaga. Ñiiri? Ko ina élémentaire toon? Ñiiri. Ka ko honɗum waɗi? Ko ina élémentaire toon? Enen kadi terte men. Darame! Darame! Min tertondirta mi welama. Darame! Ari ɗo, ari ɗo, bobo. Ari. Darame! Ko ɗum waɗi? E nanga soƴƴuno hannde. Ɗo faami kini ɗo metti fi ɓuri aduna na fof. Mi soƴƴi, mi soƴƴa ko ɗum waɗi. On winni fof yo terto, a wi ɗon fof tertitoɗo menen kay on fof, mais on terto men, men fof amen. Est-ce que on faami? Fijagoni! Fijagoni! Min ɗo seeɗa am fes, taw noddan, tertena. A heɓuno koose hannde? On anndi gonɗum? On anndi gonɗum? Awa, tertelan mi ka nan. Négociation. Négociation. Négociation, Dramé. Négociation. Renfort rapidement. Ami mi welama ko mi wonɗo. Gasta, gasta. En tertondirta, en tertondirta. Mi firti en tertondirta. Babe, fiyalla question ko ɗo, fiyalla, fiyalla. En tertondirta. E, acce fiyalla noon kadi. Mi welama. Jooni ko faala mi woni? Négociation. En tertondirat fiyalla. Voilà, on négociation ɗon noon, ko on ɗon noon mi humpa, ko on faaɗo en négocier. Voilà ɗo. Hannde ɗo, na on dewto mawɗo. Ko wonɗo mi weltaaki few. Mi weltaaki. Ko on waɗi on goɗɗum ko tawata satti e moɗon? Aji Aysatu waɗi mi ko satti, meɗen ngaldi kontara. Mi faalama e a jombu. Mi faala e a jombu, ko ɗum mi faala. Anndi ko ɗum waɗi? Eyi. Onon on faalaaka jafe ñaamde. Ye, ina faala, kono jomba nan. Awa, si on faala ñaamde, taw toon no haa ɓeyngu an nana ɗum nder ga. Est-ce que on faami? Awa, mi sondo ma. Mina taada jow. Yalla ma, yalla ma, ɗon faala e jombu. Yalla sa jombani lan hakkunde ñi Allah. Hara kala ko ɗaɓɓata sarat no marsi. Sabbela babe. Ko so ɗon no ka ko sa. Hakkunde ñi Allah sago anga jombay. Wondir kamil sago anga jombay. Si a jaɓanira ɗum har Allah waɗi barke e ma ko few. Mi toriki Allah, Allah kore ko fama, e dende masibo, e Allah kore bo waɗaɓe barke, e Allah kore ɓiɓɓe sugu ma, ɓaɓe andi ko a waɗaɗo barke. Jaɓanan jomba, fi Allah, fi nela, fi Allah, fi anda non ko mi. Mi jaɓanan ko on e problème yen hakkunde ɓe ngal hen non ma. Jaɓanan tun jombugol ngol, fi Allah, min si a jaɓani la ngare lanni, fi Allah ko ɗum non tumi faala e sara ɗum, mi wondir kamil si a jaɓi jombugol, hare ɓernan ne ɓutti. E wolire de taɓen kon nan ɗum. Terto on, terto on. Ko an jombi mo, na kanko jombu ma. Jaɓanan tun ko mi wi'uma kon fi Allah. Degu bobo am. Dani ko a waɗaɗo barki min ta Allah animi. Yo Allah ittane ande, yo Allah ittu kala ko ma pora, yo Allah ittane. Darame, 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 darame. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi Allah min to, fata mi tuba ne ko ba ko mi don. Jaɓanan ɗum fi Allah. Occasion min jama yalta. Si a jaɓi ɗum. O famodiri e baɓe kono ɓe faala. Ndara si ñirno toon, ƴeew ndara si ñirno toon. Ah, continue ba men kono ko konde. Non, suɓu ko wowla, suɓu ko wowla, kono suɓe ko wowla. Aki, aki. Artu ga Darame, artu fi Allah, an artu, fi Allah, an artu, fi Allah, an ari, fi Allah. Darame, mi tori jaɓa mi jeeji mo wakkilo jomba, fi Allah des enfants, fi Allah. Joomum mi ƴamante ko joom ko portojo ko labaɗo ko jeeji waɗo kala ko faalaɗa saare aduna. Hakkunde Allah si a jombi on anin saka. Nani? Nani jeejima yar fi Allah mi jeejima fi. Karamo ko en? Naam. Ko jaw wona tan a addi lan ka mon ɗo. Oh. Eyi. Naam. Haray ko moodi an no mari ɗon pay. Naam. Ene makko non feƴƴinino. Naam. Pay kon ko no harni lan ka nder galle nder ton. Naam. Himo waddude lan e kiikalaajo mo mi wondi e mum ton o, moodi an. Eyi. Eyi. Mi faala yo yaltu ka nder galle to, o accana lan galle ɗe. Naam. Kadi noon e yalti o, mi Naam. tefa ɗum ɗon ko yo yaltu no yaltiri o. Mi yo mi hettu tun galle ɗe, mi wona libre nder to min e kiikalaajo mo mi wondi o. Aw, ella ala, yo yaltu no yaltiri o ka nder galle ton. Eyi, yo. C'est bien, mais tiens. Ouais. Ko no waɗi? No e fi. Tererani. Allah en juulde joni joni. Ah, ok. Na mere mi. Accanan galle de. Awa, ella ala. Min ɗo, o yii ka tawɗo lanɗo ka? Mi yii. A yii ɗo? Suka o, o faala yalta nder toon. Fewno. On kiya. Kono waɗi ɗo Sadio ne mi de anda. Ok, bon. Aminatu. Andi omo maayi ronku feere a faami. Ça fait yimɓe no ɗuuɗa. Naam, seede mi anndi ko faalɗon ko. Sukan ko daneejo ka. Daneejo pe no rawlir noon noon ko noon ɓernde nden ɓawli. Min de miɗo rawli kono ɓernde nden ɓawli. Ɓe seeda jikkuuli. Kono woni la woni ko no waɗi? Non, ça fait ko mon ma expliquande ko. C'est vrai, la andi ɓenni goɗɗo fof, goɗɗo si tawi a waɗi mo ella, ɗa duwa mo toraade yaafuya. Faami. A suti baabe. Naam, ella ala. Ella ala. Awa. Sukan ko heɓi waare. Ko kanko ka? Kanko tigi. Ella ala. Awa ɗo. Min ko faalɗon ko. Ko moƴƴi o to lanndo lan few. Haaju an ala e ɗum fii. Piiji ɗi ɓe moƴƴinta ɗo ɗum. Déjà ko piiji tawtara ɗi makko ba. Duwaaka waɗude, a faami. Jooni noon ɓe jukkilan, ɓe jukkilan haa kutuki kutu. Ɓe fuɗɗori sama kala, sama kala haa wonti soobe. Kono ko boni, ko faalɗo o e lance haa ka faalɗo o. On faami? Min ƴette tun engagement, ko onon ƴette engagement o, ko ɗum ɗon faalɗo, yollan ko ɗum ɗo faalɗo. Mi ƴetti. Min ko piihoy. Mi ndaari mi tawi pellet ko ɗum ɗo ɓe ɓuri faaleede. Ɓen lawo ko ma tumi jomba. Ɗimmo. Honno? Gootum ma ɗiɗoy, ko heɓuɗon e mo o walla to lam heɓa. Ɗum noon haray on yiyay min kadi ko mi watta kon. E nder balɗe tati mo hokki on. Si tawi woni huunde waɗaali, aray wiyon mi fenay. Aray lancon kala ko mi jogiti. On faami? Bon, min haray ko mi ɗaɓɓantolla. Donc, ko ɗum min mi haalani. Baabe wi on jombuɗin mo? Ɗum ɓe inni. Donc, ɗum ɗon mi inni, mi nodde, mi explique. Ko sukundu makko ndu. Ma ɗum, concon ngo ɓornoto. Si ko paɓɓe, si ko e pantalon on, si ko deleke, ko heɓuɗon e mo o. Awa, jooni mi nani, naa ko satti wowluɗon. Koko weli heɓude. Ɓay foppo ɓe fof maɓɓe ko ɗo ɓe woni. Ɗum ɗon, si Allah jaɓi, mi addanay on. Si Allah jaɓi, nani, mi yo haaju an on marso tun, en faamondiray. Parce que noon, an ɗo piiji ɗin, ko kam mi watta expliquande si ardiri noon. Parce que fiyon noon, faamu. Ko baabe wi yon jombu ɗimmo, ka kono faala jombude ɗimmo, ko honɗum e mo? An tigi ɗa suti. Si tawi ko mi faala, e si tawi ko kamɓe. Parce que ɓe jokki lam haa ɓe ronki. Ñande be, ñande be, ɓe memina problème tun. Si jomba naati, ko hombo wondata e mum, ko kamɓe? Ɗon noon ko mi. A faami? Ɗon anndi kono mi faala. Non, mi annda. Na ɗuɗɗingol haala. Mi wallela, mi hetta paasi an ɗin. Mi hewtoya ka amen. Min ko noon tun min mi faala. Parce que baabe wata wiide yon jombu ɗimmo. Ih, mbi wonduɗen ɗo. Non, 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 mbi wonduɗen ɗo. Haa hannde min mi waɗi on ɗo ko duwaaka. Tawata debbo duwaaka waɗugol moodi mum. Haa hannde o ngari o lutti lan e nder ndu suudu. Ɗon anndi ko honɗum? Mi annda. Wallela min mi heɓa paasi an ni. Mi hoota ka amen fii Allah e fii no ɓaaɗo. Aminatu. Wo si hewti parti jigo anndi wo ko innante hino ça fait si innama hiɗen fota, ko fewta ɓura ɓen seytin. Allah tagu fof o fonnaali. Est-ce que a faami? An ka ɓeyngu am. Min ko mi woni responsable ma.